Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. En jetti Allah no feewi, muñanɗo en haa tawni en kadi oɗo ñalawma hannde. En ngarti e naafila meɗen mo keewɗen waɗde e kala ñalawma. E tuugnaade e deftere wiyeteende Awnul Ulama Ussalihina, ballal annduɓe moƴƴuɓe. Ko noon deftere nde wiyetee Awnul Ulama Ussalihina. Eyi, naafila men hannde jamma 18. Ene ñalli 17 haa hiiri, ene jofi 18. E naafila meɗen ko darɗe 12 juulete. Darɗe ɗiɗi fof salmine. Darnde fof Fatiha laawol gootol. Darnde fof Fatiha laawol gootol. Sabbihisma rabbika la ala laawol gootol. Qul ya ayyuhal kafiruna laawol gootol. Qul huwallahu ahad laawol gootol. Sa silmini, jannga oɗo duwaw. Mbiya, "Allahumma nabbihni fihi li barakatil asharihi, wa nawwir qalbi bi diya'i anwarihi, wa khuz bi kulli a'da'i ila ittiba'i atharihi, ya munawwirul qulubul arifina." Mbiɗen ko darɗe 12 juulete. Darɗe ɗiɗi fof salmine. Darnde fof ene jannge Fatiha laawol gootol. E sabbihisma rabbika la ala laawol gootol. Qul ya ayyuhal kafiruna laawol gootol. Qul huwallahu ahad laawol gootol. Sa gayni, jannga oɗo duwaw. Allahumma nabbihni fihi li barakatil isharihi, wa nawwir qalbi bi diya'i anwarihi, wa khuz bi kulli a'da'i ila ittiba'i atharihi, ya munawwiru qulubul arifina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yo Allah hokku en janngo, yo Allah hollu en janngo, jaafoɗon e fuujoore he. Yo Allah hollu en janngo. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke, jaafoɗon. On njaaraama. Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya. On neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. On calmini denndaangal mo tonngoode muɗum tawetee ɗo e galle he. Debbo e gorko, suka e mawɗo, en limtira innde ɗen, so en limti wooden ko ngoppuɗen. En calmini tuggi tan e mawɗo galle o, haa ko heedi caggal makko o fof, haa ɓurɗo famɗude e galle o, walla koddo galle o, walla cakkitiiɗo naatde o. En calmini, en njuuriima kadi denndaangal seernaaɓe taweteeɓe ɗo e galle he, e almuɓɓe taweteeɓe ɗo e galle he. En ngardini salminaandu mawɗo seernaaɓe o, haa yetti ɓurɗo famɗude e almuɓɓe o. En calmini denndaangal mo tonngoode mum tawetee ɗo. En ñaaganiima fof Allah moƴƴere, en ñaagiima kadi fof nde ñaagonto en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe e juulɓe fof. Yo Allah danndu en e jaayiyaaji beeyooji e jippiiɗi fof. E haa teeŋti noon e oɗo jaayiya jippaniiɗo winndere o. En mbii yo Allah danndu en e makko, yo Allah reen en, yo Allah heed hakkunde tagoore e tagoore. Yo Allah heedan en ɗo en mbaawaa heedande koye meɗen. E yo Allah waɗ en e ndeenka muɗum. E reenooji ɗi no mbayi heewde ni fof, ko ndeenka Allah ka tan ɓuri siirde. Ɗum noon en mbii yo Allah reen en, yo Allah waɗ en e ndeenka muɗum. Yo Allah suur en, yo Allah danndu en e denndaangal musibbaaji e jaayiyaaji. E mo jaayiya o heɓtino haa rutti heen e joomum, juulɓe en mbii Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe. Ɓe ngonaa juulɓe, ko Allah anndi no waddata e jiyaaɓe mumen. E kala kadi mo rafi o heɓtino kadi ene wondi e rafi o, en ñaagiima yo Allah addan ɗum cellal, yo Allah hokku ɗum sago muɗum. E kala kadi mo rafi o suwaano yettaade, en ñaagiima yo Allah danndu ɗum heen waasa yettaade ɗum. Kala leydi kadi ɗo rafi o yettanooki, en ñaagiima hoto yetto ɗoon. Kala leydi kadi ɗo yettino, yo Allah huncan ɗumen kadi haa laaɓa. Aduna o fof noon, denndaangal winndere nde fof. En calminii fof, en njuuriima fof. En ñaagiima yaafuya noon no feewi, no keewɗen wiyde ni. En ngartii kadi e humnude aadi mo ngaadondirɗen e galle o. Ñande fof waɗande en jubbannde ko faati e diine meɗen. Tinnoɗen naamndoɗen diine men o. Naamndoɗen diine men o. Neɗɗo so anndaa yo naamndo. Ko noon Allah wi, Allah wi mo anndaa yo naamndo annduɓe. Annduɓe yo kaalan ɓe nganndaa ɓe. Kono ɓe nganndaa ɓe kadi yo naamndo kadi ko nganndaa ko. E annduɓe kam noon mbaɗa rôle mumen, nana joua rôle mumen. Eyi, so finde subaka tan, ñande fof eɗen nana haalooɓe ɓe kam nana kaala tan ko nganndi ko. E neɗɗo noon waawa haalde e haaldude fof ko foti anndeede ko. Heddoto ko neɗɗo e hoore muɗum foti anndande hoore muɗum. Ɗum ɗo kanum alanaa ɗum humpito. Ɗum ɗo haalaaka e darsuuji he, alanaa ɗum humpito. Ene foti naamndaade mbele annduɓe ɓe ene kaalan ɗum no waɗirta. E ɓuri bonde fof, kaɗa waɗa tan, aɗa sikka ne feewi, taw feewaani. Ɗum fof ɓuri bonde. Ɓuri bonde e dewal Allah fof, kaɗa waɗa tan, e tawa alana, a anndanaa ɗum hay dara. Sabu so tawi en teskiima, e wiya ko hoto gollu gollal yeetaw tawa a annda ñaawoore maggal. Hoto gollu huunde tawa a annda ñaawoore muɗum. Hay so wonaa diine ni, huunde tan kala nde aɗa golla, yeetaw aɗa joganii ɗum humpito. Alaa ko haali noon huunde nde, alaa ko haali noon diine o. Diine o, mi sikkanno, walla cikkumi, walla mboɗo sikki, ɗum sellata e diine. Diine a annda tan ngolla, a annda naamndoɗa. Ko ɗum tan woni heen ko ɓuri raɓɓiɗde ko. Suwa njanngoya ngannda, walla keɗoɗa annduɓe ene kaala ngannda, walla a annda naamndoɗa annduɓe kaalan ma. E ko ni tan diine sellirta. Ɗum noon, yo Allah wallu en, yo Allah wonan en, yo Allah suur en, yo Allah reen en. Ngoppen o yaha ngarten jooni, so Allah jaɓi, inchallah. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala jamil anbiya'i wal mursalin. Wa radiyallahu an shaykhina wa wasilatina ila rabbina, Shaykhina Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wa ala jamil ashyakhi wal muqaddimina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Caggal nde njettuɗen Allah, njuulɗen e Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kofniɗen jinnaaɓe e seeremɓe, njaafniɗen denndaangal banndiraaɓe juulɓe jogorɓe heɗaade daaɗe meɗen, walla daande meɗen. En ñaagiima yaafuya noon no feewi, sabu ko kaalaten ko no mbiyeten ni, ene waɗa fuujooje, ene waɗa juumre, ene waɗa joɓɓi, fof wonat heen. Sabu qallama salimal miksaru aw usira lahul isaru. Famɗi ko hisi keewɗo haala walla wurte e makko pergitte. E ɗum noon ma njaafoɗon no feewi ko fuujete heen ko, e ko juumete heen ko, gila e ummingol ƴiyal ngal haa e firooji ɗi fof, ma njaafoɗon no feewi, surtout e almuɓɓe e joom binndi en ɓe. Eɗen ciftina en noon, ngonɗen ko e deftere men wiyeteende Minhaj Muslim, e tonngoode 258. E ko ɗoon woni ɗo njaaraten hannde, ko kaalten hannde ko, ko ɗoon tawete wonande almuɓɓe joom binndi en. So njiɗi yiide ɗum, en mbaawi yahde toon, ƴeewa ɗoon. Ewa, njaaraten ko e almaadatu tasi'atu, ko fima yabtulu sawmi, ko bonnata koorka. Hannde njiɗɗen haalde ko ko bonnata koorka. Geɗe ɗe ngannduɗaa ɗee ɗoo geɗe, e so tawii a golliiɗe tan, koorka ma boni. So ɗe keɓtimaama tan, koorka ma boni. E ko ɗum hannde njiɗɗen haalde. Ma o haal kadi e damal he, e ma yubahu lissa'imi fi'luhu. E geɗe kadi ɗe ngannduɗaa ene dagani koorɗo waɗde ɗeen ɗoon geɗe. E wa ma yufa anhu fihi, e ko yaafete heen. Tawi koorɗo so waɗi ɗeen ɗoon geɗe tan, ene yaafe e nder heen. O wi ma yabtulu sawmu. E ko bonnata koorka ko noon, o wi ko ɗee ɗoo geɗe ɗe njogoɗen haalde ɗo ɓe. O wi ko wusulul ma'i ilal jawfi bi wasiɗatin. Ma zakara min hadhihi al mubdilati wa huwa sahihun min mazahibi ahlul ilmi, wa ma min mas'alatin illa wa alayha dalilun min al kitabi aw sunnati aw il ijma'i aw qiyas sahih. O wi ko jogorɗen haalde ɗo ko noon, e wonde kala ko yetti fulkuru taw ko huunde leppunde, e so yettiima fulkuru tan, yettiima fulkuru, e tawa yettori ko anfi, e ka su'uudi, awil ayni, awil wal uzni, e kat taqdiri. E ɗee ɗoo geɗe ɗe kaalaten ɗo ɗe, e so tawii tan yettiima fulkuru, foti yettori ko hinere, foti yettori ko hunuko, foti yettori ko nofru, foti yettori ko yitere. E so tawii yettiima fulkuru tan, bonni koorka. O wi ɗum ɗo noon tuugnaa koye deftere kitaab, woni Alqur'aana, en tuugnaa e sunna Nelaaɗo sa sallam, ene tuugna e kawrangal hono seeremɓe e qiyasuji celluɗi, e ko ɗon woni ko tuugna ko jokkoɗen haalde ɗo ko, goppen yaade. Alhamdulillahi rabbil alamina. O wi ko noon kadi awi duburi wa qubalil mar'ati kal hugnati. O wi ko noon kadi so tawi kadi yettima fulkuru kadi taw ko duburu yettiri walla ko yesere debbo. So tawi yettima fulkuru tan bonni korka, ɓaade kay ko hunde leppude. So tawi lowirama caggal gorko duburu to, so lowirama toon tan korka makko boni. Ɓaade ko hunde leppude, wona hunde yorde. So tawi noon ko hunde wande no hayre ni, lowira caggal gorko to duburu to, ɗum bonnata korka. Walla kanko debbo o to yesere makko to, lowira toon, ndiyam lowira toon, walla ko safara ni, poɗɗe. E poɗɗe ɗe so tawi o waɗi ɗe tan ɗe gontata ko ndiyam, ɗe naato, ɗe jettoyi fulkuru ndu, so ɗe jettima fulkuru tan korka makko ka boni. O wi ko ɗeɗo geɗe woni bonnoje korka. Foti yettori ko hunuko, taw ko hunde leppude. E waɗa hunuko, yettoyi fulkuru, korka boni. Walla ala koye hinere, koye hinere, falkira ko hinere, lowira ko hinere, yetti fulkuru, korka boni. Walla koye yitere hooka, yetti fulkuru, korka boni. Walla koye nofru loowa, yetti fulkuru, korka boni. Walla ko caggal gorko, caggal, lowra, yetti fulkuru, korka boni. Walla ko debbo, yesre muɗum to waɗi toon, lowira toon, yetti fulkuru, korka boni. Mi anda so tawi on paami no kaalirɗen ni. Kala ko hunde leppude, so tawi lowrama hunuko, yettima fulkuru, korka boni. Ka maɓɓaɗo, aɗa jogii ndiyam, way kono butolon ni ne ngoodi, ne waɗi ndiyam, way kono mantulato ni, mbaɗa e hinere he, corɓinoɗa. Ay so tawi tan yettima fulkuru to, korka maɗa boni. Walla ala ko soro mbaɗɗa e kine maɗa, ndiyam ɗam, naatoyi nder toon, yettoyi fulkuru maɗa, korka maɗa boni. Walla koye hunuko mbaɗɗa, ɓenni yettoyi fulkuru, korka boni. Walla ala ka ñawɗo gite, docteur windanma kogdi, taw kogdi ndi ko ndiyam, mbaɗa e gite maɗa, kogdi ndi ɓenna naatoya ha yetto fulkuru, korka boni. Walla aɗa wondi e noppi musoji, dokkeɗa lekki taw toɓɓite koye noppi he, toɓɓite e noppi he, naata yettoyo fulkuru, korka boni. Walla ala o jogii poɗɗe ko ceeraɗo, omo jogii poɗɗe, kono poɗɗe ɗe so tawi o waɗirta ɗe ko caggal, o wonde seero. Poɗɗe ɗe o waɗirta ɗumen ko caggal. So waɗi toon poɗɗe ɗe, poɗɗe ɗe ɗe gontata ko ndiyam. So ɗe gonti ndiyam, naatoyi, yettoyima fulkuru makko to, korka makko boni. Kono noon so tawi ko kanko gorko o ko zakari makko to, lowira ko zakari, ɗum bonnata korka. Taw lekki ki o jogii ki, ko zakari makko o koko ñawi. E lekki ki o jogii ki, o waɗata koye wuddere zakari makko he, ko ndiyam ni, o yuppa heen. Ay ɗum, hay so yettiima fulkuru, korka bonata. Ɓaade ko yeeso to waɗira kanko gorko o. So tawi ko debbo o noon, so tawi lowirama dubur makko to, korka makko boni. So tawi lowira kadi ko yesre makko kanko debbo o, jogoram makko ɗam ko ɗo toon, ko toon lekki ki waɗira. Lekki ki yettoyi fulkuru to hen nani, korka boni. Ɓaade ko hunde leppude. Eyyi, ɗum no goppeno e aadi julde. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mbiɗen ɗum ko geɗel garanel ngel. O wi geɗel ɗimmel ngel e bonnoji korka. Ma wasala ilal jawfi bil mubalagati fi madmadati wal istinsaqi fil wudu'i wa ghayrihi. Bonni korka. O wi ko noon kadi ko bonnata korka kadi, kala ko yetti fulkuru, tawa ko ɓurtingol wufƴikinaade. Aɗa wufƴotono ɓurtinɗa gufƴogol maɗa. Ɓenne goddol maɗa yehi ha fulkuru. Korka maɗa boni. O wi walla ala ko sorɓikinaade. Gonnoɗa koye sorɓikinaade. Corɓikinagol ngol ɓurti, naate kine maɗa yehi ha fulkuru. Korka boni. O wi fil wudu'i ɗo wonno salligi wa ghayrihi walla ni ko wona salligi. Hunuko maɗa yoori. Tan ngufɗa ndiyam, aɗa wufƴikino beele hunuko ma ko wayne natta yorde. Joni noon no ngufƴirkirtuna ni ɓurti, ɓenni goddol fayi nder fulkuru reedu, korka maɗa boni. Walla ala, ko hinere maɗa nde, wonko woni hen mbiɗa aɗa lawƴa. Mbaɗɗa ndiyam ɗam e hinere he, ndiyam ɗam naate e hinere he, yettoyi goddol fayi fulkuru, korka ma boni. Foti ko noon ko gonoɗa koye salligade, walla alaa wonaa salligi. Kala heen ko rewi tan e ɗee ɗoo geɗe haa yetti fulkuru, koorka ka boni. Woy ko noon kadi geɗel tataɓel ngel, ko khurujul mani bi mudawamatin nazri aw idamatil fikri aw qublatin aw mubasharatin. O wi geɗel tataɓel bonnowel koorka ko yaltinde maniyu. Aan gorko, so tawi tan a yaltini maniyu, o wi jaltingol maniyu ngol ko duumaade e ndaarde. Njooɗiɗaa ɗo tan aɗa ndaara rewɓe. Aɗa ndaara tan, joom suudu maaɗa njooɗiɗaa aɗa ndaara mo, yitere tan ndaarɗaa mo ko juuti. Walla ni wonaa joom suudu maaɗa, ko rewɓe tan en njooɗii to tan njooɗiɗaa aɗa ndaara ɓe. Ndaarɗaa ɓe tan ndaarande juunde, juunde, ndahmitiɗaa tan njaltinɗaa maniyu, ay koorka maaɗa boni. Aw idamatil fikri, walla duumaade e miijo, njooɗiɗaa tan aɗa miijo no mbaɗdannoɗaa e rewɓe, gaajatuuji mbaɗdannoɗaa e joom suudu ma, walla ni e rewɓe tan woɗɓe. Ngonɗaa e miijaade, miicaade ɗum, ñalngu tel, mi waɗde e rewɓe nanngamo e nanngamo, walla joom suudu am mi mbaɗdanno nanngamo, nanngamo. Lelɗaa tan ngonɗaa e miijaade ɗum, tan haa njaltinɗaa maniyu, ay koorka maaɗa boni. O wi aw qublatin, walla ko ɓuucande. Joom suudu maaɗa tan jaɓɓondirɗon tan ɓuuciɗaa mo. No ɓuucoriɗaa mo ni tan ɓuucondirɗon tan. E mbelwetta hemma heen, ka baaba aɗa yaawi ɓamoreede, e kadi aɗa yaawi yaade dow. Tan njaltinɗaa maniyu, e koorka maaɗa boni. Aw mubasharatin, walla ko soccondirde e maɓɓe. Joom suudu maaɗa tan ngonɗon e soccondirde, oɗon mbadda gaajaate en. Walla alaa ni ko rewɓe woɗɓe, ngonɗaa e gaajondirde e mumen tan, oɗon mbadda gaajaate. Aan ka baaba ho aɗa yaawi yaade dow. E njaaɗaa dow maniiɗa, ay ɗo kadi koorka ka boni. En anndaa so tawi on paami no kaalduɗen ni. Foti a wone ndaarde rewɓe tan maniiɗa, koorka ma boni. Walla alaa wone miijaade tan no mbaɗdannoɗaa e rewɓe, walla no mbaɗdannoɗaa joom suudu ma, maniiɗa, koorka ma boni. Walla a ɓuucindir e joomum tan maniiɗa, koorka ma boni. Walla a soccondir mo, a wone waddude e muɗum gaajaate, oɗon mbadda gaajaate tan haa maniiɗa, koorka ma boni. Ngoppeno yaade juuɗe. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mbiɗen geɗel nayaɓel ngel ko al istiqa'u, istiqa'ul amdi. E ko mbiyeten loocaade ko. O teyi tan o looci. E koorka makko boni. O teyi tan o looci, o nangi feɗeendu makko tan, o naanni e nder goddol makko, o looci, o tuuti. Ay ɗo, koorka makko boni. Foti ko tuuti ko naattoyi nder goddol to, naattoyaani nder goddol to, koorka makko boni. Ɓaade kam o teyi tan, o nangi feɗeendu makko tan, o waɗe, o naanni e nder hunuko makko tan, o duñi haa nder tan, o looci tan, o tuuti. Koorka makko boni. O wi ɗum noon ko tugnaade e konngol Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Man istaqa'a amdan falyaqdi." E habri hadis o ko habri hadis o ko rawahu Ibnu Abi Saybata. Ko asi, to deftere ne wiyee, wa awradahu Az-Zabidiyu fi Ittihafi Sadatil Muttaqina. Ko ɓen Abu Dawud habri hadis o, e Ibnu Hajar habri hadis o. O wi, Nelaaɗo sa sallam wi, "Man istaqa, on mo looci amdan e teyde, fal yaqdi, yo yoɓ ñalawma makko." O nangi feɗeendu makko tan, o looci, o tuuti. Ay so o tuuti tan, Nelaaɗo wi ko yo yoɓ ñalawma makko o. O wi, "Amma man ghalabahul qay'u faqa'un biduni ikhtiyarihi fala yafsudu sawmu." So tawi noon kanko ɓernde makko ƴeef tan, o tuuti. Ɓernde makko ƴeefi tan, o tuuti. O wi, "Ay, oɗo wona e weleede makko." O wi ɗo, "Fala yufsidu sawmu, bonnata koorka makko." So wona tawa noon nde o tuuti nde, won tuure nde, won heen ko rutti, naatti e goddol makko, faati nder furkuru makko. Ɗo won wiiɓe ene bonna koorka. Kono so tawi ɓernde makko ƴeefi tan, o tuuti, hay dara o mottaani, ɗum bonnata koorka makko ka. Won wiiɓe ni hay so motti bonnata koorka, kono won yaaruɓe kadi e so tawi o motti tan bonni koorka. Min ɗa so tawi en paami no kaalduɗen ni. So tawi ko kanko teyi tan o waɗi feɗeende makko o looci, ɗum kay korka makko boni tan. O motti, o mottaani, korka makko boni. So tawi noon o teyaani, ɓernde makko ƴeef tan o tuuti, e ɗo o bonnata korka makko. Ko hadis Nelaaɗo celluɗo wi so tawi o teyaani, ko tuuti ko, ɗum bonnata korka makko. So tawi noon o teyi tan, yo yoɓ on ɗon ñalawma, o yoɓat ɗum. E ɗum noon ngoppen o yahde juutde. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mbiɗen battungel joyi ko bonnata korka. O wi al aklu awi sarbu awil waɗi fi haalil ikrahi ala zalika. O wi ko noon kadi ene bonna korka, on ñaamɗo, walla on jarɗo, walla on gonduɗo e cuddiiɗo, tawa kadi ko baawnaaɗo e ɗum ɗon. Laamɗo forsa mo, wiya mo ma o ñaama. Ay, so o ñaami, korka makko boni, o heɓoyat ñalawma o. Wiyete kay ko watta kafaara, kono o heɓoyat ñalawma o kam. Walla laamɗo forsa mo, tukka e makko fetel, wiya mo o yara ndiyam, so o yaraani ko ma bareteeɗo. O yara ndiyam, korka makko boni. Walla ala, o forcé, o wiya mo wonda e joom suudu makko, walla mo wonda e debbo, hay so wonaa joom suudu makko, ko porsaaɗo. Omo anndi ɗo hankadi so o waɗaani tan, ko jogorɗo wareede heen. O renda, ay korka makko boni. Tawa noon ko baawnaaɗo, korka makko boni. O yoɓat ñalawma o, kono o watta kam kafaara. Mi annda so tawi on paami no kaalduɗen ni. On ñaamɗo, walla on jarɗo, walla on dennduɗo e debbo, taw ko porsaaɗo fi haalil ikrahi ala zalika. Taw ko porsaaɗo e ɗum ɗon ko waɗi ko, e korka makko kam boni. O yoɓoyat on ɗon ñalawma. E ko noon kadi geɗel battungel jeegom bonnowel korka. Man akala wa sharaba zannan bi baqa'il leyli, summa tabayyana lahu dulu'ul fajri. On kadi korka makko boni. O wi man akala, on ñaamɗo, wa sharaba, o yari, zannan, omo sikki, baqa'al leyli, keddogol jamma. Summa tabayyana lahu, refti feeñani mo, dulu'ul fajri, ƴellitagol fajiri ngol. O wi ɗo, o kadi o yoɓat on ɗon ñalawma. Pinɗa subaka tan, ene niɓɓiɗi. Walla ni aɗa woni nder suudu tan, ene niɓɓiɗi, cikkuɗa koye, cikkuɗa weetaani taw. Poɗɗa kejjaari maɗa, piiɗa haa naɗɗiɗɗa. Njaltuɗa boowal tan, tawɗa ene leeri, ndeke fajiri koko feeri. Ay, oɗo ñalawma a yoɓan mo. A watta kafaara, kono a yoɓat oɗo ñalawma. Sabu cikkuɗa e jamma ene heddi, ñaamɗa haa ngaynuɗa. Jooni noon feeñan ma ndeke aan noon ndeke nde ñaamɗa nde taw o fajiri e feeri, a yoɓat on ɗon ñalawma. En ɗa so tawi on paami no kaalduɗen ni. Kijjirɗa tan wendo, suudu ene niɓɓiɗi, walla ni ɗo ngonɗa ɗo tan ene niɓɓiɗi, hay so wonaa nder suudu. Cikkuɗa weetaani taw, salaatu yonaani. Piiɗa kejjaari maɗa haa ngaynuɗa, njaltuɗa boowal tan tawɗa ene leeri ndeke salaatu yoni. Ay, oɗo ñalawma a yoɓan mo. Wiyetaake noon ya waɗ kafaara, kono a yoɓan mo kam. Ngoppen oɗo kadi yahde juuɗe. Alhamdulillahi rabbil alamina. O wi geɗel jeeɗiɓel bonnowel, walla jeetaɓel bonnowel korka. O wi, "Wa man akala aw sharaba nasiyan." E ala, battuɗo jeeɗiɗi o, "Man akala aw sharaba zannan dukhulal leyli, summa tabayyana lahu baqa'un nahari." On kadi yo yoɓ ñalawma o. On naange debini tan ene ndaari mudde. Jooni noon naange nge ndeke koko wirne ruulde, tan o sikki naange muti. O fooɗi ndiyam makko, o yari, walla o fooɗi ñaamde makko, o ñaami, walla o ƴakki tamrooje makko, o taƴi koorka ka. O sikkanno ko naange muti. Summa tabayyana lahu baqa'un nahari. Yehi haa ɓooyi tan, ndeke naange wirnino ko e ruulde tan, naange yalti. O yenana ɗo kam naange mutaani, yo yoɓ on ɗon ñalawma. En nda so tawi on paami no kaalduɗen ni. Omo jiimi e kumtaari makko. Naange hankadi debi ni, ndaari mudde. Tan naange woodi to wirni tan, niɓɓiɗi seeɗa tan, o sikki ma taw naange muti. O fooɗi kumtaari makko tan, o yari ndiyam ɗam walla o ñaami. O gayni tan, feeñani mo ndeke kanko de naange mutaani. Ay, oɗo kadi yo yoɓ oɗo ñalawma, kono o watta kafaara. O wi jeetaɓo o ko man akala aw sharaba nasiyan, summa lam yamsik zannan anna al imsaka ghayru wajibun alayhi ma dama qad akala wa sharaba, fawasilul fitri ila leyli. O wi kadi ko on ñaamɗo walla jarɗo taw ko jejjitɗo. Summa lam yamsik, o nanngitaani taw ko o sikki, ɓaade kay neɗɗo hankadi ne yejjiti, yejjiti taƴi tan, yejjiti ñaami tan walla yejjiti yari, nanngitta. On kadi o yoɓat ñalawma. Kono ɗo o teskoɗen ɗo hen no feewi. Almameɓe heddiɓe ɓe ene mbiya so tawi neɗɗo yejjiti ñaami walla yejjiti yari, ko Allah ñammini ɗum, ko Allah yarni ɗum, yoɓata ñalawma o. Kono Imam Malik, yo weleede Allah wone makko, kanko o wi so tawi neɗɗo yejjiti ñaami, yejjiti yari, yoɓat ñalawma o, watta kafara noon, kono yoɓat ñalawma o. Almameɓe heddiɓe ɓe noon ene njaari wonde so tawi neɗɗo yejjiti ñaami walla yejjiti yari, yoɓata on ɗon ñalawma, sabu ɓe mbiyata ko hadis nelaɗo goto ene woodi ne wiya mo yejjiti ñaami walla yejjiti yari, ko Allah ñammini ɗum, ko Allah yarni ɗum, ɗum noon yoɓata ñalawma o. Kono Almami Malik noon, kanum holto tuugni? O tuugni koye aaya Qur'ana to Joomiraaɗo wino, "Wa atimmu siyama ila leyli." Ay, Joomiraaɗo kanum wi, "Ko timmine koorka moɗon jamma." Ay, o wiyani kanko ne Joomiraaɗo ɗon, o wiyani on jejjitɗo ñaami walla on jejjitɗo yari, ala. O wi tan ko timmine koorka moɗon jamma. Puɗɗoɗe subaka, puɗɗorɗe jamma, timminon jamma. Ay, Almami Malik kanum tuugni koye aaya Qur'ana. Ɓeeto tuugni kanum en koye hadis. Ko ɗo woni ceerundal ngal. E woɗɓe noon mbiya, ɓaade hadis nelaɗo haali, neɗɗo fota woppude hadis nelaɗo, wasa tuugnaade e hadis nelaɗo. Kanko Almami Malik noon, o ƴeewi aaya Qur'an o, aaya Qur'an kam so ari ɓuri tiidde e hadis. Kanko o tuugni koye aaya Qur'an o, kamɓe almameɓe heddiɓe, ɓe tuurni koye hadis nelaɗo he. Ɗum noon Almami Malik, so tawi a yejjiti a ñaami walla a yejjiti a yari, a yoɓat ñalawma o, kono a watta kafara. Ɓaade koye Imam Malik tuugniɗa. Ɗum noon, bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe, so tawi wonko weñi haala e wona ɗum wonno sago meɗen, so tawi wonko feewi hen koto Allah to, Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en lawol pewal rawanen hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke jaafoɗon. Yo Allah hollu en janngo, on jarama.